Piindi radio. Piindi radio. Odon ketto saktirde mon Piindi radio. Piindi radio. Piindi radio. Ɗo e Dakar, legal Anne Maris, Villa 92S. Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka. Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta. Gilay faggudu, jaynde, cellal, yurnito, chronique, kam e fina tawa. Ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Piindi Subaka. Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi yuɓɓinanta on e kala subaka. Altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma. Olel Piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne Maris. Olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo. Wulango humpito nangodiri, auditeur uji Piindi nani, humpito ɓe paami. Subaka law cera e kumpa. Olel Piindi koy wuli wulango kumpital non. Kodam jam hawri Afrique kame Europe e Amerique. Oceani kame Asie fof nde nani Olel. Olel Piindi Subaka law koy fuɗɗima banda marieto Olel Piindi ceera e kumpa hayo. jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde mum. On calminama yinde, on manama e jettode, sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko weela eɗo weela ende weela eno welira gam humnude aadi taade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. Adi amene mon e kala subaka altine ha aljuma soɗo waktu heedi ko hemnude on nde yewtere wiitende Olel Piindi Subaka. En calmini ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewo e worgo wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi ɗo goni e nder joklinaywidere nde kala e kuuɓal gam hettade nde yewtere wiitende Olel Piindi Subaka, kono kadi gam darde en toon to YouTube. En beltinima moni kala, en bismima moni kala e nde yewtere tawi ko 4e numéro de la semaine. To karallagal yewɗo subaka toon to radio wonani en toon ko gandoli wonande to banggue télévision caméra ɗi ko Djiby Dieng, toon to réalisation et régie wonani en toon ko Oumar Diobbo Sow, micro ko musidɗo mon Amadou Moussa neɗen dusodiri hen Elage Abba Sarr hono kala ñande. Kono hade nden ko caggo yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Jettuɗen nene kam e baba ko noon tagi yettirten dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko heeɗi ɓen ɗo goni e nder joknaywidere nde kala e kuuɓal
en jetti aussi Daouda Diouf gummiɗo ko boyani din kabruji nder leydi caggal leydi kame coftal balli to bange kabruji e demgal Pulaar jatten e nde yewtere ko Elhadj Abbas Sarr dokkimo konngol samdira e bandiraɓe Elhadj assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amadou Moussa Anne caggal no jetɗen Allah en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini hettiyankoɓe men e yeeɓiyankoɓe Piindi TV kalte mbawi wonde nder dundu babaɗa mum mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartaŋe kala ko wawi yewtede émission wawnanede famede Amadou Moussa Anne ko noon tigui en mbi allahumma amin. ɗum noon weltanama Elhadj Abbas ko wona ɗum ko namdadema e oɗo affiche final haysinno tawi hay goto tijjanoki ɗum koyno wona hande jonte tati presque wi que no matcheji pulɗi jarno ni kono hande ko Côte d'Ivoire Nigéria kañumen pettata on ɗon final toon to Abidjan ñande dimanche sappo e goho lewru ndu hol commentaire ma tokosi ko yewti e darde équipe Côte d'Ivoire o. eyyi jiiɗen darde équipe Côte d'Ivoire o mi haali ɗum ɗo ñande no mbimi sa yiiɗi hunde kamɓe franchement sa ƴeewi tan a tawat Côte d'Ivoire koko ari ene yiiɗi ƴettude coupe o ɓe garani fijirde ɓe garani haydara ɓe gari tan ko yiide ƴettude coupe o ɓe nawa par ce que chaque match mo jeɓɗaɓe a yiyat e mabɓe vraiment ɗum ɗo kesso manam yidde hesere ganduɗa hoorema engagement e pellital ngal ganduɗa hoorema ala ko woni par ce que il pousse ha mi cikkima ha dernier minute ɓe puusat donc vraiment ko dariɓe ko noon en tout cas hanki c'est la première fois guila match ouverture o Côte d'Ivoire ne aɗo uddidde score e match uji muɗum c'est à dire que ko contre Guinée Bissau ɓe marqueno 2 ko heddi ko foof presque Côte d'Ivoire heewi ko égalisé walla ni fiye ɗin on match ji poule hani waɗa égalisé to huitiéme de finale quart de finale eɗen gandi no hunde yaruno ma en jogo occasion inchallah haalde on ɗon final affiche mo ganduɗa ko affiche patam lamu hakkude leydi Côte d'Ivoire e dowla Nigéria. joni joni paɗen koye programme woni lelgo yewtere men e oɗo ñalawma alkamisa. hande ko alkamisa jeetati lewru février hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi 2024 ne wayno gudditirten koko yewti koye météo du jour kabaruji weyngo gumriɗi en toon to ANACIM agence nationale de l' aviation civile et de la météorologie du Sénégal teral tammigal guiɗi weeyo leydi ndi caggal muɗum ma en gar e éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo ñalawma jeetati lewru février e on tuma garaten koye revue des titres ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi Sénégal e on tuma pawen hen Olel mbeddo noon ne wayno arti koye ñalawma mawninaɗo hanki ko yewiti internet ɓurɗo holnade hande o noon ne wayno hewɓe e koko mbaɗi exposé manam ina gondi ɗen caɗele saabu wellidde sukaɓeɓe ma en nan ko bandiraɓeɓe kaali hen e ko yewti e ɗin ɗon walla e on ɗon ñalawma Olel diwan hono kala ñande alkamis so tawi ala ko wayli ma en jaa toon to leydi Mauritanie haalde ko ɓuuri ko mantinade e yontere nde e ndin ɗon leydi yadude hen e Oumar Elhadj Thiam caggal muɗum ma en gar e oɗo alerte woni gon erago ganduɗa ngo étudiant ji ɗi Saint-Louis tawi ko jibinande Matam wurɓe toon to Saint-Louis université Gaston Berger de Saint-Louis mbaɗi erago saabu payi koye yaltidede koɗorɗe mumen ma en ketto goto e mabɓe e nder gonɗon erago caggal mum pawten hen ko actualité kabaruji ɓurɗi ɗi jojjude nder leydi meɗen battidortoɗen ko Olel CAN 2023 Côte d'Ivoire Nigéria kañum woni affiche on ɗon final e on ɗon CAN mbiyen on coupe d'Afrique mbo les éléphants so tawi en noddiri ɗum hono noon ma en gar e ko yewti aussi e ɗin matcheji demi final e fait de jeu hani e historique to banggue on ɗon coupe d'Afrique kono kadi e banggue affrontation hakkude leydi witendi Côte d'Ivoire e dowla Nigéria ko ɗon ndewten gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde hade nden en jaɓanat dawal gadnal walla mbiyen rogere men arwande nde yewtere Olel Piindi Subaka. gadortoɗen koko yewti on ɗon ɓattaki gumriɗi en toon to ANACIM agence nationale de l' aviation civile et de la météorologie du Sénégal ceral tammigal gueɗe weeyo leydi ndi
haɓruɓe wonde nguleki ma teske nder leydi ndi kala hakkunde 39 ha 42 to banggue ɓuɓol noon ene wayno tan nokkuji ɗi ganduɗa ko worgo leydi ndi ne wayno tan ɓuɓol ngol ma teske subakaji ɗi ma yetto hakkunde 19 wonno mbiyen ni ma tello ha 19 degré puɗɗortoɗen ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar finɗo ko 22 degré ma ñalde 33 Thiès e Tivaouane fin toon ko 22 ɓenne ma ñaldu 33 toon to Mbour ɓe piñiri ko 22 ñalal ngal ma wulno fewi ɓe maɓe jetto 42 degré Saint-Louis du Sénégal bango ha toon to Dagana ɓen piñiri ko 22 maɓe ñaldu 33 Podor fin toon ko 19 to Niɓɓuɓe Subake maɓe ñaldu 37 Louga ne wayno fin toon ko fin toon ko 23 maɓe ñaldu 39 Linguére ɓe piniri ko 22 ɓenne ma ñaldu 37 Diourbel ɓen piniri ko 21 yewɗo Subaka maɓe ñaldu 39 Kaffrine fin toon ko 22 ɓenne ma ñaldu 41 to banggue Nguleki Fatick ɓen piniri ko 22 maɓe ñaldu 39 Kaolack fin toon ko 25 ɓen keɓori ñaldude ko 39 Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko 23 maɓe ñaldu 39 Goudiri e Bakel ko palle nder on diwan Sénégal oriental ɓen piniri ko 24 maɓe ñaldu 37 Matam fin toon ko 20 maɓe ñaldu 36 toon to Kédougou ɓen piniri ko 21 e oɗo subaka maɓe ñaldu 38 Kolda fin toon ko 20 ɓenne ma ñaldu 40 degré e ñallal ngal Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko 19 toon ne ko ɓuɓol fin toon maɓe ñaldu 39 Cap Skirring ɓe piniri ko 20 maɓe ñaldu 36 Sédhiou kañum woni région battuɗo 14 leydi men ko ɗon batti dortuɗen fin ɗon ko 20 maɓe ñaldu 40 degré ko ɗum wonno ko ANACIM hebduno en joni paaɗen koye éphéméride du jour ko hakkillaji poti nanggude e oɗo ñalawma 8 lewru février ɗum ko caggal nde waktuji 8 pawi hojomaji 42 ko ɗon garaten ko hakkillaji poti nanggude e oɗo ñalawma puɗɗortoɗen ko ñande 8 lewru février hitande 1964 woni 1864 e on ɗon tuma hawri koye Lat Dior Diop Damel du Kayor ina moloyi toon to wuuro witengo Rip tawate koye Saloum ɗum ko caggal nde o foola e nden ɗon haare toon to Loro wonno ko 11 lewru janvier e nden hitande 1864 tawi folnomo ni ko ɓen ɗon konu colonel Émile Pinet e Laprate tawi ni ɓe lomtinimo ni e gunɗon laamu woni on ɗon trun du Kayor ɓen lomtini ɗon ko Damel biteɗo Madjojo Degen Koddu Fall Lat Dior noon ne wayno tan suuɓi ko wadde exilé toon to Chine Sine noon ko banggue Sine Saloum mo nan toon hannde o wona Chine pays kono ko oɗo Sine mo ganduɗa ko Sine Saloum ne wayni o wattidiri voyage makko ngun jillu makko toon to almami du Rip woni Maba Diakhouba on ɗon ceernajo pullo tawi ni ko ɓamnoɗo kural walla mbiyen fetel jihad e hitawñere 1965 ne wayno Kayor waɗa annexé woni watta e jeel Toubakiri France naaɓe ɗum noon ko hulde ha joni gartal mo ganduɗa kam tigui woni Lat Dior gone Latir Diop ñande 8 lewru février hitande 1905 woni 1905 e on ɗon tuma hawri kene darna ko witte on ɗon assistance médicale indigène woni AMI du Sénégal tawi noon ko systéme gadiɗo to banggue cellal bannoɗo créé tawi waɗi ɗum créé ko administrative darani ɗum mbiyen ko administrative colonial hitande 1999 toon to Madagascar AMI noon ne wayno joguino mission ko safrude ɓe ganduɗa kañum goni fonctionnaire en e ɓesguli européenne ɓe ganduɗa ɓe ko heɗɓe ga e nder dunde Afrique on ɗon service noon e établissement ji mumen hospitalier la police sanitaire et service épidémie hygiène ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni noddirteɓe hygiène et de la santé publique ñande 8 lewru février hitande 1900
e nogas e jeenayi 1929 e on ɗon tumam hawri koye peñgol numéro gadiɗo on ɗon quotidien Paris Dakar tawi ni woni directeur non publication et on patron de presse français wiyete ko Charles de Berteuil tawi kanko arino ɗum gila 1905 ha 1960 ene wayno ni omo jogino bettere mawde e kawisa nde o ari ɗo jillu étite ɗo e Afrique o teski ene wayno ɗo e Dakar e Afrique nokkuji kewɗi ngala ko wiyete ko on ɗon quotidien woni jayɗe jaltoje saabi noon o waɗi ha joni yaltinde on ɗon presse monde presse mbiyen o waɗi créé on société africaine de publicité et édition ko wiyete fusionné woni SAPOF woni SAPEF on ɗon kala hitande tan walla mbiyen kala saaha on ɗon journal ina yalta gam habrude Afrique e windere nde holko kewi ga e dune nde jeetati lewru février hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi 1999 ene wayno hawri koye gudditgol e gardugol président Abdou Diouf on ɗon ɗin barasuji ɗiɗo woni baras biteɗo hono Diandouba e Diop Kounda toon to maayo woni vallée de Anan B tawi ni ɗum ɗon ari ko wadde gestion ko wiyete intégré on ɗon ressource naturelle to banggue ndema e gaynaka kam ni e awo on ɗon continental on société mo ganduɗa ko société de développement agricole et industriel woni Sodagri kañum halfina on ɗon aménagement ɗin ɗon bassin Anan B tawi ni e on ɗon kadi biteɗo hono Kayanga toon to Casamance ene wayno tawi ɓe ñiiɓi ɗum koto banggue hakkundejo on ɗon vaste cuvette inondable no wirete tawi ñiiɓi koye nder 16 ujunere hectare e on ɗon diwan ñande jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho woni 2021 e on ɗon tuma hawri koye on ɗon plainte fewde on ɗon tawi plainte o fayi koye tumamuya viol et menace de mort fewde opposition politique leydi Sénégal député Ousmane Sonko gardiɗo lande politique biteɗo Pastef les patriotes ene wayno jaltunoɗo 3e sumgoji présidentiel nogas e février 2019 o waɗa convoqué nodda toon to section de recherche de la gendarmerie nationale ene wayno yimɓe makko noon kolliti wonde ɗum ɗon ko ɗum jopanɗe politique gam libde neɗɗo mabɓe o wasa jeeyede sumgoji kannoɗe kanɗi wadde e le hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi 2024 Dakar noon ne wayno wulini ɗin tuma saabu manifestation ngaji wargoli hani e bonandeji musɗi caggal noon nde on ɗon convocation fawa e dow wonmo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko ñande jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati woni rawane ko ɗon guddirten oɗo éphéméride du jour ina wayno hawruno koye cérémonie welnere dokkirgol toon to Yamoussoukro leydi Côte d'Ivoire tawi rokkira ɗum ko président Macky Sall on ɗon prix au fait Boigny de l'UNESCO tawi noon ko fati banggue yilade jaam yaadude hen e Angela Merkel gonnoɗo chancelieri allemand 2005 ha 2021 on ɗon prix noon ko teddinirde on ɗon prix teddugal mbiyen tawi ni hokka ɗum ko on ɗon congolaise Julienne Luciange tawi ko hooreji association solidarité féminine pour la paix et le développement foti wonde ko wiyete intégral woni Sofé Padi on ɗon nokkuni walla ngal ɗon gollal ngal waɗno darno ko gila l'an 2000 ñiiɓi ko toon to république démocratique du Congo ko ɗum wonno ko hakkillaji poti jaggude e oɗo ñalawma jeetati lewru février Elhadj Abbas no gowɗen wadde kala subaka ko hemnudema dokka hen souvenir holko hakkille ma ɓuuri jaggude e oɗo ñalawma hannde eyyi ko noon Amadou Moussa Allah jarama hakkillaji ɓuuri jaggude tan ko jeetati lewru silo hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho woni nanngugol Ousmane Sonko walla tawni ko plainte on ɗon déposade toon to gendarmerie hani on ɗon député biteɗo Ousmane Sonko mo ganduɗa hoore makko kanko ardino on ɗon parti biteɗo Pastef taw sababu on ɗon plainte noon ko tuumede ko fati alhaali gueɗe mœurs woni violé e gueɗe mbaɗ noon kanko noon o e siftinarde bandiraɓe aussi kanko wonno 3e élection ngaji 2019
kadi o holliti wonde walla ni o yaadi makke kam fof ɓe kolti wonde ɗin oɗo plainte ala sababu o tan ko haɗede mbo jeeyede e élection ngaji 2000 ko ɗum complot politique no mbiranno voilà complot politique te ha jibini manifestation ji gulle jawɗo e Dakar jibini maydele ha heewi vraiment wonin hunde quand même musna gandanɗo hoore ma mbi sikki yimɓe jejjita ɗum ko hande wonno février hande wonno daɗo en tout cas hande waɗi presque duuɓi tati normalement ko ɗum ɗon kewno tuggi nden fewde joni Sénégal ko ɗon mbiyen fuɗɗi presque musiba gonaɗo ɗon Sénégal waɗi foncé tout droit et violence o waɗi manam teska e muɗum ko andanoka kono kadi kañum jibini hande o kaɗo gonka oɗo crise dite crise politique walla institutionnel e oɗo saaha mo kalten saabu eɗen cikkiran so wonano ɗiɗon alhaaliji hande ene gasa Sénégal tawanno bawɗi buubaji e sénat musique aji nana e nder leydi ndi kala gam wadde battre campagne électorale ponnoɗo wadde ñande nogas lewru février donc koɗo Sénégal mbiyen waɗi basculé violence gueɗe kala mbayli Sénégal wati noddirede ko andaka e fannuji kewɗi en tout cas ko ɗo fuɗɗino no jeetati lewru février 2021 on ɗon plainte mbo Adji Sarr fawno e dow Ousmane Sonko ko yewti e gueɗe viol kam e menace de mort Sénégal naati e violence en tout cas saabu miijoji certuɗi kono kadi sikkeji ko nandi hen a jarama on ɗon souvenir 9h heddi ko hojomaji jeenayyi joni paɗen koye revue des titres. Revue des titres ko sifa e kelle gadani jayɗe leydi Sénégal haade men hokkude elhage konngol en jettat jarnen ɓe ganduɗa kañumen goni radio ji ceggodirɗe men e oɗo saaha woni Ndeki Espoir FM Tamba ko noon kadi Demed FM to Demet Hunare FM to Hammadi Hunare wondude ha yo en kaali Danema FM presque toon to Matam kam e Dam kam e Fouta FM toon to Kanel toon to Pété Pilito mataw ko Djibi Dieng nawrimi musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV on calminama mone moon foof inde mum e yettode muɗum en gari yettinde roɓindo jaydeji oɗo ñalawma alkamisa jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi jatten hen ko Elage Abbas Sarr kanko hemnaten jayde ɗi eɗen tiime jayde sappo e ɗiɗi Elage hol jayde nde puɗɗortoɗen ko noon Amadou Moussa enen timiɗo e jaydeji sappo e ɗiɗi holniɗi dawri hande haade men ha hande de ɗi goni tan koye gonka wona ka woni alhaali mo ganduɗa kañum tigui woni on rapport électoral woni sumgoji tejjinoɗi ɗi dittingol muɗum jayde ɗi kala mbiyen presque garti hen battane muɗum ha ko nandi hen ɗum woni ko jayde dawri o subaka kono noon jayde les échos holno dawri nden ari koye titoɗe ɗiɗi ɓe gaari koye dittingol ɗin sumgoji présidentiel élection ngaji tejjinoɗi nogas jo lewru février nduɗo ɓe mbi ko front commun kañum woni ko wone wadde en gestation wone fewnitede oɗo saaha walla fewnede opposition noon ɓe mbi tan de ko darima gam huccidde on ɗon rapport moɓe kolliti wonde ɓe jaadani ko wayno Ceerno Alassane Sall suuti hen konnguɗi Déthié Fall ne ko noon ha ni e Amadou Ba gonnoɗo mandataire mo ganduɗa kam tigui woni gonnoɗo mandataire mo ganduɗa kam tigui woni Bassirou Diomaye Faye normalement e landa Pastef foof en cuuti hen konnguɗi kolliti wonde ma daro lang gam huccidde laamu ngu titonde wonde nde ne wayno ko on ɗon conseil des ministres gadiɗo caggal dirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi Amadou Ba walla Macky Sall Amadou Ba mburu ak sow manam way comme no mburu e kosam ni sikkunoɓe wonde ko luural woni hakkude ɓen ɗon ɗiɗo holitama wonde hanki ɗum laaɓi toon to galle lamorgo to saabu maw leydi ndi hesɗitini nden hoolare muɗum fawde on ɗon hoorejo jagorde mbo holliti wonde hande ko on woni candidat makko kono kadi noon hesɗitini hoolare nde ganduɗa nde nden woni koye nde faari ɗen jagorɗe jaynenkoɓe kolliti wonde ni faya koye gaccirgol prisonnier ji noddirteɗi les prisonniers dite politique saabu maw leydi ndi erima oɗo saaha hande on ɗon dialogue e jajeni muɗum
tawi dendangal ɓesgol leydi ndi kala ene mbawa tawtrede on ɗon dialogue national jayde le témoin nden ewɗo subaka ari koye on ɗon conseil des ministres batu jagorde ɓe mbi ene wayno ko maw leydi Macky Sall hesɗitini hoolare muɗum fewde Amadou Ba ɗum ɗon noon ko caggal nde o hesɗitini e yidde makko kadi ha joni e wadde dialogue woni yaade on ɗon dialogue national ngam etade wadde apaisé walla apaisement ko fate banggue réconciliation kono kadi e wadde ko wiyete ko ha joni ɗinnon sumgoji ndewa lawol moni kala poɗɗo hen jeeyede jeeye maw leydi ɓe mbi ko umminima ko yewti ko ha joni e ɗen noon golle o erima noon jagorɗe kala nde liggoto hen beele oɗon dialogue ne wawa tigui ummanede ko ɓuuri yawde e yaccade jayde enquête nden ɗon ewɗo subaka handi kañum ne ari koye on ɗon dialogue apaisement du climat politique woni kaldigal beele hakkillaji ne koyba walla ɓerɗe ne koyba to banggue oɗo climat politique gonaɗo jeyane ko ɓe gardini bindol no jirɗon ni mbi ko Macky ala manœuvre ɓe kolliti wonde noon ko on ɗon président de la république kañum ƴetti pellital ene wayno ummanade on ɗon dialogue o erima noon moni kala nde waɗata hen junggo muɗum beele on ɗon réconciliation ene wawa tigui latade jaam duumo e nder leydi Sénégal ɓe mbi noon ko hooli ɓen ɗon yimɓe heeɓiɓe gam jeeyede on ɗon dialogue woni namdal ɓen ɗon ɗin ko goɗi kala ene jaaji kono kadi ɓe garti ko woni e yimdede ko woni ñande ɗiɗi lewru avril beele maw leydi Macky Sall ma jokku wonde chef de l'état leydi Sénégal ɗin ko goɗi kala ene jaaji hello ɗiɗi e hello tati e nden jayde witede enquête jayde las ko hono kan haala tawate e nder nden ɗon jayde witede las quotidien ɓe mbi ko hoolare makko hesɗitini fewde premier ministre Amadou Ba kono kadi ene teska walla ne tijja gaccirgol ɓeɓe ganduɗa kañumen goni détenu noddirteɓe dumbaɓe to banggue dawrugol ɓe mbi ko Macky Sall udditi dami tindade e on ɗon dialogue mo noddi ñande tati lewru février kono noon jayde l'observateur nde groupe Futurs Médias nde ari koye dirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko Macky la scène d'explication manam tan o natani famminde bandiraɓe omo haala e nder nden jayde ɗo wi wonde sinno ombo wonno e jaɓɓal wadde maintenir e pouvoir ɗin konngudi en jokkoti e nder nden e nder nden jayde toɓɓe tati jowaɗi hollirde wonde maw leydi ndi jokkiti kan ɗon haala e nder nden ɗon jayde l'observateur kono kadi o holliti wonde ɓen yimɓe makko jagorɗe e ɓen ɗon député ji kala yo mbaɗ investir terrain o mbaɗa bloc caggal candidat mbo suuɓi o Amadou Ba ɓe keblano ɗin sumgoji tijjari ñande sappo e joyi lewru décembre ɓe holliti wonde komo jogui hoolare makko temedere nder temedere fewde mo ganduɗa kam woni Amadou Ba goɗɗum koɓe garti hen ko wi wonde tan ene wayno ha joni oɗo saaha hande ko waɗi agi manam ɓamil ngal ɗo pellital koto banggue responsabilité saabu ɗum wonno ko ɗum caɗele ko wiyete devoir moral no wiiri kono kadi ɓe garti e gostodiri konguɗi tawi ko konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko hakkude maw leydi ndi on ɗon hoorejo jagorɗo tawi ko konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko moni foof holliti ene jogui hoolare goɗɗon Amadou Bani holliti wonde ne yaade dirtingol ɗin sumgoji présidentiel no maw leydi ndi waɗiri ni ala foof ko lundi yidde makko ɗin ko konguɗe mo ganduɗa kam woni hoore jagore ɗo hanki toon to galle lamorgo to jayde le soleil gendire nde e oɗo subaka ari koko yewti ko ha joni e wasde walla nedirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko maw leydi Macky Sall tengtini ko yewti ko ha joni e position muɗum ko wino ko wonde tati lewru juillet ñalawma walla jamma mo wino wonde o jeetaki e ɓen ɗon ƴamoɓe lefol laamu 2024 maw leydi ndi hesɗitini ɗum hanki e batu jagore ɗe kono o hesɗitini aussi hoolare makko fewde premier ministre Amadou Ba on ɗon chef de l'état ni ɓami pellital natande ko yewti ko ha joni on ɗon dialogue national kono kadi e natande sumgoji juɓɓuɗi dewɗi lawol kono kadi beele Sénégal naɓe ɓe beldita woni réconciliation on ɗon kono kadi e wawde awde jaam ɗo e nder leydi Sénégal kam e deyri e duumidi e mbaɗi kuɓal direct news nden jayde dawol coow weɗo subaka ari koye recours fewde e dirtingol ɗin sumgoji présidentiel woni nden ɗaɓɓade nde ganduɗa nde yoga e candidat ji mbaɗi ɗum toon to conseil constitutionnel jaynankoɓe ɓe mbaɗi ko namdal beele kamɓe conseil constitutionnel ɓe mbiyata ko on ɗon recours walla on requête wonani incompétent woni wawani tigui dirtinde haytinde on fannu walla ɓe jogori ko wadde démissionné kamɓe ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni noddirteɓe les 7 sages ɗin konngudi kala ne jaaji e hello tati e nder nden jayde witendi
Direct News. Sud Quotidien. Nden ne oɗo subaka ari destingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko les 7 sages maître du jeu manam tan ko kamɓe hannde jogui janggo leydi ndi to banggue ɗin ɗon recouraji baɗaɗi kono kadi e jokkugol on ɗon processus électoral ɗum saabi noon jeynen ko ɓe mbi hannde gonka leydi ndi to banggue politique woni koye juuɗe ɓen ɗon noddirteɓe les 7 sages. Le Quotidien. Jayde Quotidien. Le Quotidien ari koye création FC 25 ɗum ɗon noon ko mouvement kesso opposition ɓe mbi ko le nouveau club de l'opposition tumnade on noon FC football club 25 ɓe koliti woni noon waɗama lancé tawi candidat ji présidentiel ɗi kala kañumen cali ko fate banggue on ɗon rapport woni front contre tawi noon on ɗon FC ko front contre wiyete 25 le nouveau club de l'opposition noon janen ko ɓe mbiri opposition mo ganduɗa ko saliɓe on ɗon rapport foof en ina mbaɗi adhéré ko yetti on ɗon fano ɗin ko gondine tawe hello nayyi e nder nden jayde wiyetede quotidien le quotidien. Jayde Wolf Quotidien. Nden hokki konngol ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass khalifa de Léona Niassène o wi que le pouvoir de Macky est fini laamu Macky Sall gasi ha laaɓi on ɗon ceernaji noon wi koɓe natti yidde walla ni sohludemo e gardigo leydi ndi holiti wonde noon ko yo andu oɗo saha hannde omo foti famde pouvoir makko woni laamu makko gasi yo waɗ feere o yaaha to yo yaaha e teddugal o wasa momtude ko waɗi ɗo koye nder leydi ndi to banggue moƴƴere kono kadi o holiti wonde ko oɗo injustice ne foti gasde e dow Walfadjri kanko on ɗon ceernaji ni o waɗi ko ultimatum woni tan ko happo rokki Macky Sall e on maître Moussa Bocar Thiam mo wi ko hojomaji 15 o rokkimo gam ɓe gartiri signal Walfadjri so wona ɗum so tawi Moussa Bocar Thiam andamo yo namdo fuutankoɓe saabu on waɗi représenté Fouta ko heewi kanko on ɗon ceernajo ko wona ɗum jaynenkoɓe garti on ɗon éditorial mo ganduɗa ko ɓen jaydiyankoɓe e pelle mumen bindi moɓe bindi titone nde ko Moussa Bocar Thiam l'avocat du monstre. kono noon jaydi Tribune Sport ɗon natirten jayde coftal balle oɗo subaka hannde ɓen gari koye CAN Côte d'Ivoire 2023 ɓe mbi tan ko Côte d'Ivoire Nigéria kañum woni affiche on ɗon final ɗum ɗon noon laati ko hanki toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe to jouyi ko Boaké woni hakkude Nigéria e Afrique du Sud woɓɓe jouyi ko toon to Abidjan e stadium mo ganduɗa kam tigi woni mbo Alassane Ouattara jabbo toon on ɗon final ne wayno noon on final ni tijja ko ñande 12 lewru nduɗo woni dimanche paaɗo ɗin konngudi sifaji kanen tawe hello jeeɗiɗi nder den jayde Tribune Sport Abdou jayde Stade Quotidien ɗon batti dortoɗen Elhadj Bassar ene wayno ɓe gari koye CAN on ɗon 2023 ɓe gari koye ɓeɗo nayo ɓe ganduɗa ene ɓuuri wadde golle patam lamiji équipe nationale du Sénégal woni Edouard Mendy Krépin Diatta wondude Pape Gueye e Lamine Camara ɓe mbi ko les meilleurs lions ɓeɗo de kañumen ɓuuri mantinade oɗo CAN wonande équipe nationale du Sénégal ɓe garti e Pape Gueye mo ganduɗa ko pièce mankunoɗo walla mankuɗo hakkude Sénégal e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ñiiɓiɗi Côte d'Ivoire kono kadi ɓe gari e latéral droit mo ganduɗa ɓe mbi ko ɗon tigui ɓuuri moƴƴude mo ganduɗa kam woni Krépin Diatta Lamine Camara ko révélation wonande équipe nationale du Sénégal Doudou Mendy hepti gawuji muɗum magique woni Edou a retrouvé ces gants magique woni ko jaynenkoɓe ɓe mbi kono kadi ɓe garti on ɗon final CAN 2023 wonata ko Côte d'Ivoire leydi Nigéria kona ɗum ko Sénégal naɓe kulno woni ala haali Krépin Diatta ɗin haalay ɗi surno fewde e ko fate banggue woni on ɗon élimination Sénégal hawyi wonde CAF ne wayno koko waɗa crompe koko kalis waɗi mbuñari on ɗon arbitre ɓe mbi tan ina wayno ko CAF holliti wonde rewrata haydara mo ganduɗa kam tigui woni Krépin Diatta saabu ko haala neɗɗo mettindo tan haali ko wela kono noon ɗin ɗon konguɗe ala foof koɓe dewrama to banggue ñawore wona amende wona suspension ko fawto e dow on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ko ɗo uddi roɓinu men jayndeje oɗo ñalawma hannde wonande Piindi TV aadi amen e moɗon ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen mbiya on tan alkamisa moƴƴumalaɗo ha janggo so Allah jaaɓi toon to Piindi TV joni en jokkat programme men sikkilane gas tawi Elhadj Bassar ne jogui namde ɗe o foti huccinde e meɗen kono noon Amadou Moussa Allah jarama Mburak Sow ko toon tan junnom arde won kewɗen nande Mburak Sow walla Mbure Kosam kewɗen nande ɗum ko hakkude Idi e président Macky Sall hande so tawi nantama hakkude makko e premier ministre makko
woni candidat makko aussi mo ganduɗa hoorema vraiment o hesɗitini ɗum ɗon fof holko ɗum sembinata e Amadou Ba foti sembinde Amadou Ba walla yimɓe wondiɓe Amadou Ba sikkannoɓe peut être mataw si en ko vraiment yidde ittudemo walla yidde mumtudemo ko adi fof mbiten tan ko hunde gaddande ene udduno hakkillaji Sénégal naɓe par ce qu'il a fallu ɗiɗo haalullaji jalta nde tawno min jiirum ɗum ko forme jabtade Sénégal naɓe wiyoɓe wonde dirtingol sumgoji ɗi ko mawleydi ne jogui élément goɗɗo walla cokki goɗɗo mo jogui gam yaltude mo ganduɗa kam woni Amadou Ba hanki noon toon to galle Amadou ko to sa ƴeewi konnguɗi mawleydi ndi e jabtuji kanko Amadou Ba ɗum addi on ɗon mburu e kosam mbiyaɗo saabu mburu e kosam kam sa ƴeewi ko hunde ganduɗa ko jomumen ko yaatiɓe ko adi ene ufa noon par ce que jinɗo mburu e kosam yeehi ha ɓoye ufi bon kono eɗen cikkiran vraiment so yawi ñamede ufata goto men foof ko wone haalde ko mataw ko ɗum woni ko wone hakkille muɗum e oɗo saaha en tout cas ko ɗum forme jaabowol saabu yimɓe ne cohluno ɗum haɓe mbini wondene kamɓe sa ƴeewi ɓe mbi wondiɓe maw leydi ndi e on ɓaɗiɗo Amadou Ba ɓe mbi wonde ko ɗum manipulation mo ganduɗa ko opposition fawi ɗum e tabal ngal beele ene fecca ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni beele ne adda luural hakkude maw leydi ndi Macky Sall mo ganduɗa kam woni Amadou Ba donc ko ɗum piége wonno oɗon piége noon noɓe mbiri en tout cas ko gonɓe gonɗen reftude woni koɓe jaɓani nadde kamɓe ɗiɗi ɓe kala saabu maw leydi ndi hesɗitini hoolare muɗum fewde Amadou Ba aussi kañum ni ƴetti nden hoolare ɓornima ɗum waɗi ɗum wutte holliti wonde ne yaadi eko itti ko eko haytini waɗi ɗin sumgoji nogas jo lewru février donc eɗen mbawi wi tan ko jabol ngol ganduɗa ngol hande ari jabtade un rumeur walla ɗin ko gonɗi ganduɗa ɗi ko gonnoɗe yaade ɗi dumnaji kala hollirde wonde Amadou Ba koko waɗa sacrifié donc eɗen mbi tan bon ko mawɗo ɓuuri andude belgol e jimdi muɗum mataw goto men foof ne andi vraiment ko faɗi ɗum ko to banggue responsabilité APR et coalition Benno Bokk Yakar beele dialogue mboɓe iri o aɗa sikki opposition ma noto saabu vraiment ko so tawi ɓe norama quand même wona firti ko hankkadi kam on maintient les élections ngaji le 15 décembre sikkela les élections koko mbaɗa maintenir le 15 décembre ɗum y a aucun contestation so wona en tout cas on ɗon recours mo ganduɗa ko yoga e candidat ji ponnoɗi yaade ɗi nawi ɗum toon to conseil constitutionnel ɗo aussi il faut laaɓa nde tawno conseil constitutionnel kamne ene jogui droit wadde étudier gueɗɗe foof anda on recours gaddaɗo beele ina d' abord nanni beele ina famni so tawi ne nanni ne famni noon kamɓe jogui miijo ko wambade e kuulal ɓe mbiya ɗin sumgoji mbawa dirtinede poti wadde kono poti wadde nde walla ala nannaki famnaki sumgoji ɗi yowade e kuulal ngal député ɗi gooti minen conseil constitutionnel min mbaɓe men ngal ɗon kuulal donc sumgoji ɗi mbaɗata ko 15 ko manam ko 15 décembre ɗe toɓɓe ɗiɗi gooti heddi noon kamɓe opposition o saaha wiide wonde beele maɓe notoyo ɗum ngol jabol soit taw yaltude nde tawno ɓe jaɓɓi koɗo gotel ɓe jokki wonde maɓe jokki wadde campagne ne jokki yaade ne jokki vraiment wiide yimɓeɓe ɓe jaggue ko le 25 février woni date o ɗum nani ɓe jowi koye jabol conseil constitutionnel so conseil constitutionnel wi wonde ene jaɓɓi koɓe mbi ko élection ngaji ɗi mbawa riwtede e on tuma élection ngaji koko mbaɗata kono soɓe mbi wondene élection ngaji ɗi koko ndiwta e on tuma opposition hankkadine ko feere wonde ƴeewata soit ɓe jogui ko peeje ɗiɗi yaade e dialogue o ɓuuri moƴƴude e mabɓe noon so tawi hankkadine ko ɗum ɗon woodi walla wasde yaade dialogue o ɗum ne kadi aussi ne jogui ko bonnata saabu en jiino dialogue aji ɓe noddi foof yaaɓeɓe keeɓi ko cohli ko mais ɓe jahani ɓe keɓani yidde mumen donc sûrement enen foof jowiɗen tan ha joni koye on ɗon recours konnguɗi conseil constitutionnel scénario goɗɗo noon ko démission ɓen ɓe ganduɗa kañumen go witeɓe les 7 sages ɗum so woodi noon hankkadine ganda Sénégal laaƴi Sénégal laaƴat natat aussi e crise mo ganduɗa ko crise kalteɗo ko wiyete crise ko foof en cuwa yettade on ɗon crise profonde sen jettima ɗon woni to ardi to joguiɓe kuule towɗe mbaɗi démissionné par ce que hankkadi leydi ndi fayi koye niɓɓere en ganda beele ma wat 25 walla ma wat 15 hankkadine leydi ndi natata koye kaya mbiya yo Allah dandu en tout cas oɗo scénario aussi ko mbaɗaɗo envisagé ano yen cikka goto fof ma ƴetti responsabilité muɗum vraiment pour tambade leydi ndi yalta e oɗo impasse eyyi ko noon mbi sikki minen hoorema sikki ala ko noon tan fotata wawde tambade leydi ndi par ce que leydi ndi so boni wona
c'est mbaɗi démissionnaire c'est kalko yetti neɗɗo e leydi kamɓe aussi maɓe tin ɗum quoi donc je pense que ils sont conscients maɓe ils vont vraiment garder le cap en tête quoi namdal gongal woni beele holno jirɗa ɗin ɗon kongi on ɗon ceernajo ñasennaji wukkiti fewde Moussa Bocar Thiam hani komo wiye e wonde so andama fuurankoɓe ne gandi surtout jomu komo andi ko manam fuurankoɓe ne gandi par ce que waɗata ko représenté toon to Fouta bon mbiɗa sikki ko konngudi ganduɗa ɗi ko réaction à chaud jibinta ɗum ɗo surtout e réaction émotionnelle nde tawno en gandi lien jokkodiri hakkude Ahmed manam mo ganduɗa kam tigui woni ɓesgu Sidy Lamine Niass e toon to Lewna Niass en donc ko ɗum famille goto kadi ko yimɓe nangodirɓe e donc noon ko heeɓiɓe ko kamɓe jiiru ɗum tan ko welede laamu ngu par ce que ɓe mbi lettileji goɗɗi ngala e leydi ndi kala nde laamu dilli fof tan udda wol donc ɗum ɓurti ko ɗum injustice donc noon kono noon ko réaction mo ganduɗa vraiment ko réaction musɗo ƴagguɗo noon so Allah so tawi ko Allah en mbanodir ɗum eɗen mbawi ɗum kam ko ɗum réaction beebɗo kono ko menace vraiment directement pewɗo e Moussa Bocar Thiam feewi aussi e chef de l'état heddi noon leydi ndi to wonto tolna moƴƴi ko kala kaalowo yo war retuni yo vraiment miijo aussi logga ɗemgal hen sahaji nde tawno woni konnguɗi aussi ne mbawi jibinde goɗɗum saabu kaɗo haala a ƴeewata neɗɗo kalɗo mais ƴeewata exactement aussi ko khalifa diine o ƴeewata aussi ko jokkodiral makko e oga galle guddaɗo ƴeewata aussi ko konnguɗi ɗi o haalɗi saabu won kaalowo tan ene wawi wasde teskede kono won kaalowo ene jogui ko ɗum battinta no fewi e to banggue gonka leydi ndi surtout to banggue cohabitation woni koddigo hakkude ɓesguli ɗi ko noon aɗa andi ɗum ɗon surtout ɓeynin men artirde ɗum tan ko yidde wiide aɗa andi au moins yeeɓe jurnita par ce que jomum eɓe Moussa Bocar Thiam en pinani tan subaka goto gaari kepti licence o c'est vrai ene muusi yimɓe foof ene muusi monde presse o foof mais holko jibini ɗum holno fuɗɗiri holɗo fuɗɗi ɗum noon foof en foti ƴeewede e acte uji jomum waɗi aussi vraiment so ƴewanoma mbeɗa sikki tan mataw jomum wawno wadde réagir banggue goɗɗo taw wona hono dani en tout cas min kam mi so Allah ko ceerno de ko khalife kono mi yaɗanmo ke réaction makko on ɓessi ɗumen seeɗa c'est ça namdal men battinigal tan woni un ouf de soulagement on ɗon mo ganduɗa hoorema wonande Sénégal naaɓe foof pour Krépin Diatta par ce que woni no kuɗhuli so Allah malgré no ɗumini no mbiɗani peut être que réaction à chaud holno leydata on ouf de soulagement tant mieux pour Krépin Diatta et aussi pour le Sénégal parce que en gandi won match important ne pas de leydi ndi surtout au mois de mars je pense et mois de juin qualification mondiale 2026 donc Krépin hande ko pièce maîtresse équipe nationale du Sénégal to banggue on ɗon poste mbo jokti oɗo saha donc so tawi Allah waɗi kaf yurnitima wi min dewrotamo haydara saabu min dardimo tan ko neɗɗo éliminaɗo en haala metti muɗum ɗum vraiment kanko hoore makko mbi sikki so li moɗɗanoto saabu suspension moƴƴani e joueur amende aussi moƴƴani e muɗum saabu jeeyi ko ustata no fewi janggo e jaam to banggue discipline on ɗon joueur e to banggue aussi continuité carrière muɗum donc eɗen jetta Allah aussi bon eɗen mbiya tan yo rento kankone aussi par ce que ɗiɗo haalluji kañumne ene wawno jibinde goɗɗum mboɗo yenna sinno ko France to woni to ko fédération française de football walla on ɗon ligue 1 française o haalno ɗiɗol konngudi ko boni foof mawo fawe amende musɗo ne wawi jibinandemo ni wadde retiré ko yuti ko e licence makko football saabu konngudi ɗi ni mawɗi gonata to kosi huccidde entité baɗano CAF mbiya ɗum wonde koko buuñi arbitre wona haala famɗuka en tout cas won fédération ngaji gonannoɗi ene wawno vraiment o wasa ko heewi mais toutes les façons alhamdulillah ɓaari woni o fawaka haydara ko noon Amadou Moussa Allah jarama en beltima no fewi jarama e ɗen ɗon namde élage golle ma jooɗi peewi ɗum noon joni o en jokkat programme men yewtere Olel Piindi Subaka Olel Piindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irrangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi Subaka law noon
Piindi Subaka law ceera e kumpa Olel Piindi koy wuli wulango kumpital non 9h fawi hojomaji sappo e tati ko ɗon natanten olel mbedda noon ne wayno hannde ari koye ñalawma mawninaɗo elle ko hanki wonno jeeɗiɗi lewru ndu ko noon de jeeɗiɗi lewru février e ñalawma mo ganduɗa ko mawninteɗo ko yowiti internet plus sûr woni internet ɓurɗo holnade saabi noon namdiɗen won e ɓesguli ɗi ngam namdadeɓe beele internet ene siri e oɗo saaha wonkoɓe jabti noon ko an namdinoɓe ketɗen koɓe jabti gartine commentaire internet arduno ko ha ɓuura ɓatirde yimɓeɓe e sa welani mbiya internet ko intérêt wonande yimɓe ha mbawa jokkodirde hutodira naftodira e kadi jangga ko heewi kono noon goto hen foof e ko woni ummande mum koko ɗum ɗon ɓe hen ne jogui caɗele ɗe ganduɗa ne jogde yimɓeɓe walla jogui caɗele e nder gonkaji mumen eɓe mbawata feññinde ɗen ɗon gueɗe e koye internet he ko ɗum woni lawol ngol ɗo ɓe hen kañumen ko bonnannoɓe yimɓe fewnata hay goto yiɗana hay goto tawi dañi guel ɗo musil ko ɗo ndewata e saabu kalananno goɗɗo beele on haalna goɗɗo beele on haalna goɗɗo ha haala saro bonna inde tawi dañi ngal ɗo ballal e ko ɗo rewrata kono noon wona noon foti wonde e internet haalno ko yimɓe jokkodira hen hutodira hen jokkodira hen en ɗam ɓamtare dañe hen e ko ɗum fonno wonde kono noon internet o banggue fonno faado ko waklita wata goɗɗo internet han jogui hen téléphone ko suuhaɓe gandanɗa hoore mabɓe ɓuurani jogade ko gandanɗa bande foof jaaha mbaɗa ɗum e internet kay ɗum fotani wonde kadi ɗum waɗani internet e ko gandanmami yama yuppu ɗum e internet yimɓe foof ganda walla kala ko gandanmami oɗo yeeri bonnande mi yama haala ɗum e internet yimɓe foof gandanma gandanɗa hoore ma ko fotani wonde tan hande yimɓe guura kadi ɗum tan ko cuuhagu ko totte téléphone ngaji gandanɗa hoore ma ko potani hebde téléphone ngaji toppito jangdeji men e foof ala wona ɗum mbaɗa ko jahata kaɗa kala ko gandanmi bandami ha mi ɓooto tek kam gandanɗa hoore ma ko wawa ɗum yaltirde galle mi daro he internet mbiɗa waɗa publié hooram ƴeewene mbamnimo internet de ko bonnata kam ɓuuri hewde eko fewnata ene waɗi din part kam ene waɗi gandal ngol ganduɗa hande sukaɓeɓe ene foti kutorade ɗum walla mawɓe ene foti kutorade ɗumen gam andude hande ko woni aduna kono kam hande ko ɓuuri hen hewde hande ko hutorto ɗum tan ko bonnude sa yi mi wima ko bonnude par exemple ƴetto photoje beddo hen photoje ganduɗa ko bonɗe beddo hen film uji ganduɗa ko bonɗe hande sukaɓe ene kutoro ɗum ene jeeɓa ko heewi ɗum tagui hande sukaɓe hewɓe hande ene boni sababude internet aɗa yiya neɗɗo hande yiiɗa wela hande tan yiiɗa bonnu ɗum waɗa toon montage muɗum ƴetta weddo ɗum e nder internet est bien vrai que internet ko ene waɗi côté positif uji a heewi woni batti communication batti recherche gueɗe goɗɗe ene weɓno gurdam ɗam mais empêche ene waɗi des côté négatif tene hay ha en jii yimɓe en kucce ɗin banggue wona he maɗa kala ko welma taw ala foof pawɗa ɗum jeunesse o woni hen mbaɗa contacté site uji baɗɗi dangereux foof ene yiiye hen mais empêche tan kala ko jiiɗa e aduna an ƴewat no mbaɗirɗa ɗum olel mbedda eɓe namdaɓe eɗa so tawi en tungnima e konnguri mabɓe leyɓe jiiɗi wiide ko internet holnaki o saaha saabu gonka ka wala eko woni yaade hen koye oɗo saaha eyyi aɗa andi sa ƴeewi bon ko adi foof d' abord en jetti en jarnimoɓe kamɓe ɓe gandanɗa hoore maɓe vraiment ɓe dañino fartagui vraiment ƴettude micro men ko wayno Abdoul Wahab Kane mo calminton au passage gonɗe foftere muɗum wondude e sohna Tumbu Salamata Sow e Ousmane Yerosi donc sa yi bettinɗeɓe rek vraiment jabde nde addude yiyande mabɓe e oɗo ñalawma hanki min mbami hen jaggude ko par exemple ko Abdou Wahab wi ko wonde internet sa ƴeewi ko intérêt arduno pour yimɓe mbawa dañde hen sa ƴeewi kam foof presque ɓe gatti hen pour yimɓe mbawa dañde hen gandal mbawa hutora ɗum e à bon escient mais malheureusement ko contraire o ari contraire o ardi noon woni ɓen ɗon wiɓe e wonde surtout bandami rewɓe calmitin au passage wiide e wonde jiya neɗɗo yiiɗa bonnudema tan rewra ɗum par internet walla ni kañum yiiɗa bonnude hoore muɗum ara ƴetta hoore mum foto wi ƴe bandiraɓe ƴeewi kam ko ni mbami donc ɗum ɗon so tawi ko ɗum ɗon woni internet ça veut dire que vraiment hunde ene wasi ɗumen e aussi no sukaɓe gaccira e sagoji mumen ni voilà no gaccirani e sagoji men surtout no gaccirani e sagoji men par ce que sa ƴeewi hande cukagu ngu kamɓe foof pratiquement ɓe jogui ɗum ɗo te won hen jahat ko naati e site uji ganduɗa hoorema site uji baɗɗi dangereux
surtout kulɓini ɗi ganduɗa hoore ma ɗi so naati ɗon ko yaltinta ɗumen weɓata e ɗum waɗi noon ene moƴƴi quand même jibnaɓe aussi ɓeyde contrôle surtout sukaɓe men en mbiyani woreɓe tottuɓe ɗum mais sa foof nebbisɗa ɓiye nebbisɗa cukagu ngu holtoɓe jarte e ke mbaɗata ko bisiki ɓuuri ɗumen so tawi a andi tan jomumen mbaɗi orienté wu e yidde ɓamde yidde jogade gandal ene wawi taw ma won nafoore wonan ɗumen nafoore mais so tawi naati ke réseau mo ganduɗa hoorema vraiment yiddi bonde so Allah ɓura ito sati so boni bonore nde fotta te d'ailleurs ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa hoorema hande ene liiɓi leyɗele kewɗe surtout noon ɗo e Sénégal hande pratiquement sa ƴeewi yimɓe neɗɗo fino subaka tan naatani réseau suji on kam mbiraka hankadi a woppi Allah mere quoi c'est ça en tout cas ko hunde gonɗa nde ne teska no fewi ko teskoyo hande yimɓe mbaɗi koye mon exposé hande min heewi wiide hayso jomum defi haade mum ñamde taw il faut ñammina téléphone o il faut ñammina il faut holla yimɓe ganduɗa ɓe aussi ko yimɓe woɗɗuɓe woni so tawi a defi plat baɗɗo fayida a foti a waɗi statut te ko wiya ko wonde so tawi a defi hunde a wawa ñamminde neɗɗo o a wawa ñammindemo normalement ne moƴƴi manam cuura par ce que ne jogui ko ɗum bonnata e nden mi anda joni kam bon joni noon kam ko musiba statut ɗi jomumen ne jogui fodde 1000 contacts et puis defa plat muɗum waɗa ɗum e statut wonde ko ɗum ɗo hande defa walla ko ɗum jogori defede te ala fof ko firtata haydara te kadi wone ñamde en ittana ñaam en guittana ñaama aussi ko heddi koko wadde exposé terɗe mumen jafoɗon e konngol c'est à dire ko jomum ɓorno ko faaɗi walla hollira en tout cas taw ko gueɗɗe ganduɗa ɗe ko awraji mumen gonno vraiment ene kollira ɗum jamanu o ɗon aussi ko hunde fonde yurnitede eɗen mbawi wi tan hande internet ɓurɗo holnade kam hande o enen to men ga mbi tan elle kayen nar hane ngal ɗon jaɓɓal bon nouvelle goɗɗo kam ko internet kuppitama guila hanke eɗen gandi guila ñande jamma dimanche fayi jamma talata hicci hanke o ene wayno internet ko kuppono sababude kuluhuli ɗi jagorɗo maître Moussa Bocar Thiam joguino wonde won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe ɗo ina ene nodda fitina donc ɗum tagui kuppa donc bonne nouvelle o ko hiccanki jamma ɗum ɗon kuppitama on ɗiɗon donneji mobile hanke ni nana jara no hannirta ni no eɗen mbiya yo Allah junnu kono yimɓe ndento surtout wadde exposé koye mumen to banggue réseaux sociaux ko cikkata ko sa momti ene momto nam ne momto to maɗo saabu en gandi en namdirin ɗo enne Samba Diop nden Olel net habrinen wonde so tawi mi neldima photo walla vidéo walla vocal so mi momti hakkude meɗen a momtima nam to men ɗo kono momtaki to banggue base de données o saabu ko addantuma manam wonno haalirno ɗum ne famni nelda kam photo te en hawni nelda kam photo ngo yetto mi jogo hono makko jogoɗa hono makko mais aɗa andi kam wontongo rewi ngo saggi ngo woni toon ngo waɗa copie ngo fuɗɗi yettade ma kono noon aussi sa momti wontongo momti nam kono wontongo heddi te ɗum ɗon eɗen gandi aussi janggoji men ne wawi jibna neɗɗo caɗele donc il faut yimɓe ndento gacci hen hakkillaji mumen no fewi e réseaux social ɗi foof noon yo jomumen mbatten hakkille no fewi ganda ko mbaɗata hen publier bindi mum image uji mum haala mum yo gandu ko mbaɗata toon publier vraiment haala mum par ce que wi jaffoɗa Amoussa ayi même hande aduna o hande no wayni dogande oɗo ɗum ɗo plateforme biteɗo WhatsApp mo gandanɗa hoorema kala pinde ko bel naata hen tan ɗumina des fois ni aɗa jogo téléphone ma kaala taw ko kalata ko ana teeya a tinani waɗa enregistré ya donc so yeehi jangge jaam mumtude ɗum ina sadi wadde noon rentade nde mbi sikki vraiment ko hunde so tawi en dokki yeru joni tan WhatsApp uji garɗi mbiyata WhatsApp uji ɗi ngala sotorɗi WhatsApp GB sa ƴeewi hay sa momti ko ɗon heddoto vocal mum vidéo mum photo mum hay sa waɗi statut a momti jogui ɗum foof ne yiya donc firti tan ko yimɓe ɓuuri rentade naata so uti internet ɓurɗo sirde so tawi internet sirani e mbaari kuuɓal an kam eto sirde ƴettoɗa wadde hen ko rewi Allah jokki en ɗam ko hunde wajuji tan ɗi pawɗen e bandiraɓe oɗo subaka maranen eɓe ganduɗa ɓe nan to e plateforme o ina mbaɗa commentaire ji mumen no fewi kono ko haade men par ce que ɗen ponno yaade Mauritanie kono en jafnima kadi aussi kono garten koye era ko ganduɗa ngo won étudiant ji ɓe région de Matam wonɓe toon to diwan mbo Saint-Louis ene gonde caɗele kulhuli sababu o ko Somiva yoɓanannoɓe ɓe ko fati banggue ɗin appartement ji nanggui juuɗe mumen kene tolno e lebbi saabi noon joomen galleji ɗi mbi yooɓe jaltu o saaha ɓe payi koye faade boowal walla ɓe kota toon to Fouta
goto e mabbe wadi erango fewde e ben mi ganda kany men goni be juuri men kebata tiagal ton to diwan Matam soit ko ministère uji walla directeur uji walla maire uji walla ni les opérateurs économiques ketden goto e mabbe gartina commentaire. Assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe, assalamu alaikum bandiraɓe diwan mo Matam. Min mbiyetemi ko Youssouf, jetteremi ko La, jeeyami ko wuuro ene wiye Seeno Palel. Bandiraɓe fuutankoɓe walla mbiyen bandiraɓe Matam naɓe, gandede ɓesgu Matam naɓe nene Saint-Louis ene woya, gandede ɓesgu Matam naɓe nene Saint-Louis ene cuni, gandede ɓesgu Matam naɓe ko jogori yaltinere appartement ji ene maale bedda. Gande min mbaɗi kalko min mbawno wadde kono noon haydara hen min jiyani. Holko saabi noon mbimi komin jogorɓe wattude walde laabi, saabi mbimi noon ko jomen koɗorɗe momin goni ɗe gareyamen mbimin yonti hankkadine min jalta appartement ji ɗi. Holko waɗi noon ɓe mbi yonti min jalta appartement ji ɗi, waɗi noon koɓe joɓaka ko ponno yoɓede, ɓe joɓaka kalis mabɓe. Hol fonnoɓe yobdeɓe noon, fonno yobdeɓe ko Somiva. Somiva woni on entreprise goƴal lajal ngal noon koye jonte tan, gil nden noon koye démarche uji min gonno, ala fof to min jahani, ala fof momin jettahi, kono noon ha joni ko haalullaji tan. Kalmo min jetti wiyata min komin mbaɗi hen komin mbawi, min jiiɗa mbiyon min mon mbaɗi hen ko mbawɗon, min jiiɗi ko mbaɗon ko mbawɗon. Nde tawno so tawi on daari wonɓe ɗo henne e Saint-Louis, minen janggoɓe ɗo ɓe min ɓuuri temedere neɗɗo, te ko ɓuuri amen hewde goni koye appartement ji he, goni koye ɗeɗon koɗorɗe. So tawi wiyama hande yomin jaltu min paya boowal min gonoya toon, eɗen gandi hankkadine ko Fuuta faya, te so fatama Fuuta firti hankkadine ko jangde boni. Te ɗum ɗon mbeɗa sikki ko gacci men fotani ni yettade ɗo henne ha wiye hankkadine ɓe jogori ko yaltinede walla ko ganduɗa hoorema ɓe jogori ko ummade ɗeɗo koɗorɗe. ɗum saabi noon hande min dari ɗo henne min mbiya on kala moon nanɗo ngoɗo erango yo faam ngoɗo erango koye mum fayi. Autorité gonɗe région de Matam, leader gonɗe région de Matam, bawɗo wonde fof yo faam amin cohli ballal mum. So tawi on ballani min paamon minen min ganda fof to min payi, no mbimi ni tan ko Fuuta min paari, te so tawi min paari Fuuta hankkadini firti minen kam e université hankkadini gasi ha laaɓi. Wadden noon mbatte hakkille e komin kaalata ko, nde tawno so tawi min kuccite mon amin gandi koye mon min poti huccidde. Min ngala goɗɗo momin kuccitta, somi wawi min jeehi e mum min kaalini ɗum, kono noon kamɓe ganduɗa hoorema o saaha ɓe goni koye caɗele. Ɓayde noon ɓe gone caɗele ko enen wonɓe gaaɓe poti heɓɓitade ɗum, nde tawno koma juuɗe ɗiɗi coɗodirde laaɓa. Enen kadi gandi kadi wulago jamma accirtake e goto, so tawi min darima min guerima paame to min goni ɗo ko yetti e nokku min mbawa ruttade caggal. Gande ene hulɓini amen, ene muuse amen, te kadi no mbimi ni ha joni mi raftat hen étudiant ummoɗo hen wiye yo yaltu hankkadini wone bedda, mbami wiide tan ken hersini e men fotani wonde. Balle min kalno mbawɗon wallirde min amin cohli ballon min, kadi amin tigui kadi so tawi min gaare moon ko hunde fonde wonde. No foti hande duuɓi min goni ɗo henne, kerem hande woni ɗo hen eɗen mbawi wiide duuɓi nogas 2004 ha 2024, kono noon ɗiɗo appartement ji fof ko Somiva waɗata ɗum géré, ko Somiva toppiti ɗum. Eɗen ponno hebde ko ɓuri ɗiɗo appartement ji en keɓani, joni appartement ji ɗi kañumen nene jaaha, woni koɗorɗe nene jaaha nene kefte. So tawi on ballani min de min jaggi ɗiɗo appartement ji, paamon minen tomin gon ɗo min gani min jaaki min ganda fof tomin payi. Ko ɗum ɗo wonno eranga men fewde moɗon, min ñaagui noon kadi balle min batton hakkille e komin kalata ko, nde tawno min ngala ko wona onon. Wassalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ko ɗum ɗo wonno erango goto e étudiant ji ɗi diwan mo Matam gonɗo toon, wonɓe toon to Saint-Louis du Sénégal, université Cheikh Gaston Berger de Saint-Louis. Erango on nani Elhadj Abbas, keɓɗen ɗum koye ballal Ousmane Gaye mbo APS, agence presse sénégalais joɗiɗo toon to Saint-Louis. Elhadj, ngoɗo erango kongo firti? Eyi bon, ko d'abord ko erango musgo quand même so Allah. Hande ɓi Fuutanke kam wiyede e wonde nen jogori wonde bedda ɗum kam no muusi. Kono kadi Amoussa aɗa andi min mbiɗa yinno erango wona erango hakkindingo. Par ce que aɗa andi le fait que yimɓe ina balla les étudiants là, c'est pas une obligation. Wona hunde par force yo waɗ, ala ko hunde nde gandanɗa hoorema nde rek ko foti wonde ko social.
manam kala garlitiɗo fi sabilillah e nder ɓernde mum ina wawa wallide c'est vrai ɓe mbawi posé au niveau des entreprises là ɓe ñagoɗo ɗumen yo ballitɓe eyyi kono sindu wonno une obligation tan a yiyat ɗum ɗo heɓtata koɓe mais sa yi wayni wona hunde ganduɗa ko par la force mbatta donc sa yoɓani hay ala fof ala fawto e dow ma wadde pour min mbeɗa jagui baɗɗo investir hoore muɗum walla mbo jimnama mum balli ɗum ha yetti ha université ko yo ruttu e ko Oumar Pène yimanno ko o wi étudiant kum munul muñmuno ko don sa wona muñowo a wawa wonde étudiant manam so firti ko caɗele nen toon ɗom ko nen toon heege nen toon donc ɗum ɗon fof so rendi a faami so woni toon an étudiant o foti waɗɗadema ko muñal ngal no muñal ngal ɓuuri wawde heewde e wiide nde min son wonnata ɗum ɗo mi hoore fuur walla son wonnata ɗum ɗo mi woppa walla son wonnata ɗum ɗum mi riwtana e hunde e ko woyto ko par ce que hunde waɗɗinde par ce que neɗɗo aussi sa manam kollata heureusement ko lihantoɗomo manda laccirma nane mbiya ɗum ni kollata ɗum ko lihantoɗomo quoi donc ɓayɗo erima fuurankoɓe yo fuurankoɓe noota surtout noon les responsables politiques wonɓe toon to diwan mo Matam yoɓe tinnu saabu Allah e nuraɗo muɗum ɓe soɓe nani ngoɗo eran ɓe vraiment ɓe noto ɓesguli les bonnes volontés aussi ɓe ganduɗa hoorema Allah en hokki ɗumen enen jogui mais wore pat yoɓe tinnu saabu Allah ɓe ballir sukaɓeɓe par ce que sukaɓeɓe aussi cohlu neɗɗo so wulli rek tawat koko muusi so muusano en wawi tawde gullata ko noon élage Allah jarama joni garna en aussi e ɓen ɓe ganduɗa nan toon to plateforme o ne mbaɗa message uji mumen ɗum noon bisimilla quelques secondes mbayen arde actualité ko noon Amadou Moussa donc en calmini en jarni Abdoul Thielou mo gonɗo toon to Médina Gounass o salmini en o jarni en Kadia Diallo kadi en bismima ɗum kañumne bismen e guise toon to Sénégal kañum noon tan no windiri donc Kadia Diallo jarama arani bindi makko ɗi kanko guise Sénégal no ko ke ɗemgal arabe o windi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah donc voilà hono wiyete ni Kadia Diallo on jarama de Allah pulagu fof donc ko noon o windi ɗum yo Allah wallu pulagu fof voilà Abdoul Ba Jam Wale on Sar An min calmitima Abdoul Guissé Abbas ɓeydu volume donc mi ɓeydi mbiɗa andi ko dande list no seeɗa donc Siley Mamadou Niang kañum ni salmini en calmitimom Daoudou Sow merci beaucoup Abou Dem kañum ni mbi sikki mataw ko weekend hetto ne hetto en donc depuis Espagne je pense bien Samba Moussa Anne min calminima Seydi Anne min jarnimo no feewi donc musidɗo men Sar Ibrahima aussi en calminimom en jarnimom o holliti kadi omon heeɗo en te avec intérêt parce que émission no waɗi fayida Hammed Fall aussi nen heeɗo en Seydou Diaré bon kañum ne waɗi ko hello mataw kañum ne woni ko tonto caggal leydi par ce que hello kam ko ɗemgal eyyi donc l' enfant béni aussi enen calminamo enen jarnamo so wawno kadi haalande min inde nde ɓurannode Sal Abdoul Ousmane Jam Wale on bandiraɓe Piindi donc caabi gaucher aussi holliti wonde guila Côte d'Ivoire waɗi sammini Sénégal ɓe aduna fof faami les roi football manam roi compétition yeehi ummima ɗon en donc ko musidɗo men on mo ganduɗa ko caabi gaucher woni bita ɗum andira Adama Thiam Adama Thiam depuis Grèce walla c'est ça ah bon merci Amadou Ba Jam Wali he mon o ko musidɗo mon Amadou Ba depuis Italie kañum en calmini en jarnima Amadou Ba la même chose aussi ko kanko tan arti Amadou Souleymane Sy machallah Abbas et Amadou Moussa c'est Kanji Sy depuis Demet voilà wattindi hen ko Daoudou Djigo mo calminten au passage donc en calminimoɓe kamɓe kala en jarnimoɓe mais également en beltanimoɓe kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama joni paɗen koye actualité o seyani kame asi fof nde nani olel actualité oɗo subaka hadde ne wayno ha joni koye actualité politique gonɗen ko ɗum tan woni artede no fewi oɗo saaha nde tawno hunde hewti noppi Sénégal naɓe ko député ji PDS kañumen mbi mbaɗi noté erreur e nder communiqué mbo porte parole du département américain toon to Maison Blanche winoɓe wonde ne wayno haalnoɓe wona konguɗi ɗi ganduɗa ɗi konguɗi ɗi
ina joopiɓe kamɓe PDS donc kanko Mamadou Lamine Thiam o holliti wonde ɗin konngol mbaɗi jumri ummorade e ɓen ɗon porte parole du département américain kono ɗum ko conseil des ministres jubinaɗo hanki o en kalin ɗum e journaux ɗi kono wonko en gartani hen woni Houlimata Sarr kañum suba woni hoorejo présidente ITE o lomti ɗon ko Eva Maricol Seck démissionnaire eɗen gandi e dumnaji jewtuɗi ɗi ko wona ɗum aussi goɗɗum ko woni e nder oɗo actualité koko fate banggue ha joni on ɗon rapport ha handi mawlendi Macky Sall ɓe mbi kene yaɓɓiɗo yaɓɓunoɗo dirtanani koyngal ɗum ɗon ko hunde e ko ganduɗa ko woni ɓe garti hen en kaali on ɗon éditorial édito commun mbiyen ɓe jaynankoɓe ɓe mbaɗi tawi titon nde ko Moussa Bocar Thiam l'avocat du monstre en tout cas so tawi firama e Pulaar ma ɓewro famnade mboɗande ko fay arde goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko accident baɗɗo toyete e lawol ngol ganduɗa ngol ko lawol fewde ko wiyete Kazou Rajab woni lawol Touba accident o waɗi ko tolni yimɓe nayo hawruɓe ladial joyo banmi tawi hen tato ko gañiɓe gañande cattuɗi goɗɗum ko tawte hen aussi to banggue actualité ne wayno ko toon to Linguére won suka mbo duuɓi nogas e joyyi tawa ina welte lekki ina hawre ladial ko warti walla koko wara en tout cas ko ɗum woni ko ɓen enquêteur ɗi goni état yurnade beele faame holko saabi mayde on ɗon suka mbo duuɓi nogas e joyyi voilà donc haade men ardi eko yewiti ko walla garen d'abord Olel Kane 1 minute garen eko namdal ngal joganɗen bandiraɓe hannde ƴetade yewtidde mabɓe fannuji ɗiɗi kono foof yewiti koye oɗo crise gonaɗo woni crise politique leydi meɗen Sénégal woni joni joni paden koye Olel Kane. Olel Kane ko gonɗen koye dernier virage presque hande janggo et puis ko altine jogoɗen uddude guel ɗon Olel Kane tawi en gandi hen kadi hol ƴettude on ɗon coupe gam noon ɗum ɗon wona alay saago waɗe départagé fodde 90 minutes voire 120 e ko ɓuuri ɗum tawi koko yewti match final hakkude leydi Nigéria e leydi witendi Côte d'Ivoire ɓen zone ko hanki respectivement Nigéria élimini ko leydi witendi Afrique du Sud partiro bi caggal 1 bi partout ne wayno Miracle Williams laataki hanki e ɗin kawuji toon to stadium de la paix mbo Boaké saabu hay tir goto yaltinani ko gardien mbo Nigéria o kañum tigui wabali kañum heeɓi yaltinde tiruji ɗiɗi je pense ko walla tati en tout cas kañum heeɓi on ɗon miracle kañum ni saabi noon Nigéria yewti e dawal bitegal final ɓe potoyr toon koye leydi witendi hono Côte d'Ivoire yaltirɓe 3 points hono no Portugal wano en 2016 toon to Euro 2016 leydi France yaltiri ko 3 points finalement ƴetti coupe elle ko ɗum Côte d'Ivoire jogori ñembude en tout cas yaltirɓe 3 points meilleur troisième elmini e 8e de finale Sénégal quart de finale Mali demi finale hanki RDC aussi il faut yimɓe darta ɗon seeɗa jii hanki fuɗɗode match o e yimɓe national o won signe gon maɓe mbaɗi ene gasa taw hewɓe ganduɗa on signe ko firti saabu ɓe cuumi ko kunoɗe e fuɗɗode yimɓe national o ɓe ƴetti juutɗe ɓe mbaɗi ɗum e hakkillaji ɗi c'est à dire comme genre peɗeli ɗiɗi ɓe tuggi ɗum ɓe pawi ɗum e hakkillaji ɗi donc en jii ko firtata firti ko wargoji gonɗi toon to république démocratique du Congo diwan Ituri centre leydi ndi yimɓe ne mbaare te communauté international haalani hen haydara ONU union africaine e pelle goɗɗe kalani hen haydara saabi noon ɓe cuumi kunuɗe ko deƴƴere yimɓe ne deƴƴi ɓe sumaɓe no mbaare donc ko signe mo ganduɗa ko message moɓe lance e fewde e windere nde pour ɓendinde on message noon saabu ko des millions et des millions bani adama jeeɓatno donc message o yettima presque e nokkuji kewɗi ne gasa ɓe mbaɗa réagir e ko fayi arde ko hunde ɗin fannuji en kaali aussi e Krépin Diatta hayti rewrede ko yuti koye on ɗon propos ɗin ko guɗɗi o haalno donc ɗum ko bonne nouvelle hélas mi ɗawete konngol joni joni paɗen koye toɓɓere men raɓɓere nde cuɓanen bandiraɓe beele ɓe mbawa jokkora ɗon to banggue téléphone o toɓɓere men mbiten ko hol pannoɗo walla hol ɗamininoɗo CEDEAO ina jooɗo tawi jooɗorto ko leydi Sénégal ɗum ma laato hannde en tout cas ɗum jogori hannde laatade la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma jooɗo haalde on ɗon crise majeure mo Sénégal wondi oɗo saaha miijade hen donc maɓe nawora hen leyɗe tati ɗi ganduɗa ko leyɗele jaltuɗe CEDEAO Mali Niger Burkina Faso kono Sénégal woni hors du jour hol
pannoɗo ɗum walla hol ɗaminnoɗo ɗum en tout cas e oɗo 2024 wonde Sénégal ne jodore ina haalde ko yiti oɗo crise donc noon ɗum ne aussi ko toɓɓere wonde ɗon en tout cas Sénégal hande so tawi waɗama classé leyɗele mbaɗe no Nigéria Niger Burkina Faso et Mali en tout cas elle nayi gon ko yaddude laaceji ɗum ko hen banggue goɗɗum ɗum ko gam plan jiɗɗen ɗo darnude plan sortie de crise namdade ɓesguli leydi Sénégal holno Sénégal waɗata ha yalta e oɗo impasse politique oɗo crise mo ganduɗa o ko crise politique réel goɗɗo e oɗo saaha saabu hakkude pouvoir et opposition kono kadi crise jimdeteɗo institution min kam momi yan taw hayso tawi ne soyna hollirde wonde holko foti wonde darde kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo d' abord holko foti wonde darde ɓen yimɓe ganduɗa ɓe ko dawrugol woni pouvoir et opposition beele ko yaltinde noddirteɓe prisonnier ji politique ha laaɓa ceer ko tawi ɓesguli mumen beele ko wadde maintenir ɗin élection ngaji présidentielle 25 février beele ko wadde démission président de la république le 2 avril beele ɗe toɓɓe kala nana yeeso ɗo holno Sénégal naaɓe en tout cas holno Sénégal foti wadde ha yalta e oɗo crise mo ganduɗa ko crise politique walla politico judiciaire Elhadj Abbas 30 secondes réaction ma e ɗum et bon min kam réaction am ko dialogue quoi min noddim tan ko dialogue surtout dialogue national par ce que mi haali ɗum hanki mi haalta ɗum hannde woni hay hunde wawa gas sans pour autant que yimɓe jooɗo autour de la table il faut keɓe jooɗo autour de la table est ce que ɗum fonno adade par ce que sa ƴeewi hanki Cheikh Yérim Seck o haalini hen par ce que Cheikh Yérim Seck en moni fonande ko ɓadiɗo laamu ngu kanko yonnani ko élection ngaji ɗi dirtina ko goo ɗiɗi o wi to mawlidi wattidiri ɗo ko ɗon fonno adorade c'est à dire so tawi aɗa miiji wadde hunde aɗa andi hunde ko jibinata biri moƴƴi ko joƴƴina yimɓe e tabal onon foof kaldon mais aɗa andi aussi ça c'est walla jiɗɗa wiide kono hunde ardini e que c'est à dire que kala contexte mo jiɗa ene waɗi hono jangguirte rek kala ko jiɗa aduna ene waɗi hono ɓamirte par ce que souvent haalo pulaar ɓe mbiye kewi wiide kala ko bettuma ɓurma doole donc hay goto an wi enen foof en mbi hay président Macky Sall ko noon wi hay goto fadano wonde élection ngaji en diwte mais so ari holko riwi ɗum donc so riwtama aussi est ce que c'est pas moƴƴani yimɓe foof jooɗo autour de la table diwtida d' accord en tout cas ero yoni ko ɗum plan mo lelnuɗen beele hande jinnoɓe ɓeydude hen goɗɗum ko beele CEDEAO ene foti fawde kuule laamiɓe leydi Sénégal ɓe woni kanko chef de l' état yaadiɓe makko heeɓe ganduɗa ɓe juuɗe mumen ina tawe ngol ɗo dirtingol ɗin député ɗi ganduɗa ɗi ko député ji goɗɗi pour hono noɓe mbaɗatno ni leyɗele goɗɗe fawde mumen kuule beele Sénégal on paadi ma fawe kuule to banggue CEDEAO ɗum ko goho deuxièmement holko foti wonde darde opposition comme pouvoir ha oɗo crise yaltine beele opposition ji walla wonɓe kasoji ɓe jaltinti noddirteɓe ko prisonnier ji politique walla ko élection ngaji mbaɗa nogas yo lewru février walla ko président waɗa démissionné le 2 lewru avril fandu 78 158 81 05 ton teska e Piindi espace radio musidɗo gadiri yettade assalamu aleykum allo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullah ko Piindi radio hol musidɗo ñif radio ngo walla goɗɗoɗa ko Piindi radio tigui gonɗa ok ko tubab si aynima adi bisimilla ma seydi si goɗɗa radio o tan no moƴƴi ko adi fof min calmini on min juuri moon kadi min ñaagini moon Allah juude balle moƴƴude battane amin yo Allah waddan en kadi hamin duuno no feewi vraiment e humtide mo ganduɗa oɗon kumpita yimɓeɓe kala saaha ko yakata e aduna he ɗum ko beelemma to amen ga ɗum kadi min jetti noon paamon ko ga min goni kono haqqillaji amen nena e moon fodde ko golloton golle badde fayida ko jarama si eyyi ko heddi ko noon toɓɓe ɗe keewi ko gadduɗon ko kono narden tan ko banggue leydi men par rapport e crise mo gonɗen o hol peeje poɗɗen wadde ha mbawen ummade e ɗeɗo caɗele ɗum noon kadi Allah saago ko kaldigal woni ɗon ko adi foof taw d' abord mbaɗanmi erago ko ano e min e goɗɗo gonɗo caggal to ene sikka wona kañum haaldete o paamen leydi ndi ko leydi meɗen mone men kala foti ko darade jogo darde moƴƴere e ƴewde ɓamtare leydi ndi e kisal leydi ndi gam enen fof mbawen dañde gartam gondam hen ɗam kono so tawi woni ɓe to ene gasa ɓe ga ne gubbano fulɓe keewi ni yaajan kono noon luggitta ko jiɗɗa wiide tubab kanko président de la république du Sénégal e oɗo saaha ko kanko ardi leydi ndi
ko kanko kadi jogii walan leydi ndi ndeko noon leydi ndi fof ene foti yaadude e jogoo anniye moƴƴo faade e makko jogoo anniye moƴƴo faade e leydi ndi e hettaade mo ƴeewde holko yiɗi waɗde haa enen fof mbaawen ƴeewde dañde ngartam meeɗen ɗam ɗoon kono a waawaa suɓaade neɗɗo gardinaama kadi mbiya kadi ko aan yiiltatamo yo rewto yo rewga baŋnge opposage ji noon kaaleten surtout ma les opposage ɗi ko kamɓe mbiyeten yo ɓe gardin taw yidde maɓɓe leydi ndi ɓe mbaasa ƴeewde intérêt koye maɓɓe ɗe eeraade woni aan woni min nde mbaawaten ummaade eɗen ngadda caɗeele leydi ndi taw caɗeele ɓe goppata en taw kamɓe ko intérêt maɓɓe ɓe ƴeewata neɗɗo noon ƴeewo intérêt mum hay saɗa walla mo aɗa foti wattude heen taw intérêt leydi ndi ko ɗum wonata kisal men enen fof jarama yiyande nde hormama moni fof ko dimo e miijo mum e yiyande mum 78 158 81 05 Piindi espace FM toon to Skype so tawi won jettiɗo gando hélas Diabbo won jettiɗo ga e ligne o. Assalamu aleykum. Allo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Calminaama on juuraama kadi on beltanaama. Calmitima min juurima. Habaruuji kadi ndewi laawol on kettaama no feewi. Jaaraama Seydi Sangot. Eeyi min kaalata ko haalam heewraani hannde no feewi. Eeyi ko wiide tan hankadi yimɓe ɓe mbattu hakkillaaji hankadi gooto fof hankadi toppitoo haaju mum. Paata kadi e golleeji mumen. Eeyi ɗum ɗo hankadi ngannduɗaa hoore ma hankadi dartina ɗum ɗo hankadi affaire politique o patoy kadi hankadi haa ɗo e fin d'année o. ɓe mbaawa huccude heen hankadi so ɗum alaa ɗum ɗo hankadi yimɓe hankadi mbaɗa feere hankadi njawta o ɗo hankadi débat. mi sikkani ko ɗum tan min woni heen jarama Sangot kono mbiɗa yiɗi vraiment yimɓe garta e fond débat o tigui haɗa mako nadde ko namdal joguiɗen Sénégal woni koye crise ɗum il faut yimɓe ganda ɗum gonen koye crise politique ɗum hay goo wawa ɗum salade hannde o donc on ɗon plan sortie des crises holko foti wonde holko foti wonde darde mum woni les acteurs politiques beele ko yaade dialogue beele ko yaafade prisonnier ji politique biteɗi noon ɗi beele ko nangude date nangganoɗo 25 février waɗe élection ngaji beele ko démission chef de l' état le 2 lewru avril caggal mandat makko nde gasi ɗe namde joguiɗen kala jabotoɗo ne ñagade jaboto e dow majji bisimilla musidɗo. allo oui jo walemo awale jam Seydi Thiam calminama de calmitima Thiam calmini technicien o jarama Thiam beltanama jeerumo baɗɗe fayida Thiam min gamoɗon gandi tan to paami to balo jimmi haalde mi bisimilla kalamin ko affaire éliminatoire hanki o mi haalino hanki gardi Afrique sud o majji hanki no feewi aɗa andi ñande hunde bonata feere ala mi haalino kay mbi mbiɗa ɗamini Nigéria ma ya final ɗum koy mi haali ɗum hanki so ɗum ɓeni kam Côte d'Ivoire hankadi de kubo kam min kam mi ɗamtini ɗum ɓe kamɓe jeeymi par ce que ɓe ɓafi tan haɓe jettima ɗo eyyi ko noon tan yo Allah won ballo min koye balo tan jinnomi haalde mi salmini on jarama Thiam jarama e mbi kadi heddiɓe kadi bon courage Congo e ɓeeɗo kamɓe jahata poti final troisième place ko noon a weltanama no feewi sohna Oumou Thiam 78 158 81 05 allo allo bisimilla jaam alhamdulillah no mbaɗon tampere alhamdulillah yettere Allah o ko monsieur le maire Ali Salasar monsieur le maire Ali Salasar no mbaɗon e tampere Mawɗum Malamdoula ɓokki sarankoɓe min de e yiyandam e deeƴa leydi kadi kala ko jiiɗa sornan Sénégal kala gonɗo jokkaɗo poste laamu ni tan ko hoore mum ko intérêt hoore mum yiilaki intérêt leydi woni yiilaki intérêt leydi ndi kala gandata ɗum tan kala jittaɗo kala secret leydi ndi haala kala probléme aji yaltinat nde gonɗa e poste ma nde a haala ɗo joni kam dialogue o yoɓe jewti kono président comme yiɗi tan kadi ndeeƴen ko 3 avril inchallahu rabbi yo ɗaccirɓe leydi maɓɓe o fofto o foftoyo renndo ngo kala kadi nde o continue kadi dilloɓe ne dillirɓe le 2 avril yiyandam tan ko 3 avril yonti le 2 leydi mon nani mo mbatton ɗon ha o élection ngaji mon jon min de ko ɗum tan jinmi Seydi Sarr salminima on jarama monsieur le maire voilà ko ɗum cuholɗen so namdal fawama tan yo yimɓeɓe gaare namdal ngal par ce que ɗum ne wallita ene addana débat o aussi yimɓe famde ko hucca ko et puis wawa kadi famde par ce que onon koye mon jooɗiɓe galleji ɗi walla wonɓe gollorɗe ɗe walla wonɓe duɗe ɗe
oɗon jogii miijoji moɗon ɗi poɗɗon ƴellidde bandiraɓe ɓe nana donc radio ho kon fartange pour yon kaal miijoji moɗon tawi koye dow haqqillaji mon e yidde moɗon fof goto fof yidde muɗum e konngol mum ne hormaɗo so tawi on gon toon to Skype ganndo no hélas ƴetto jaggu walla ƴettu won jettiɗo en tout cas. Assalamu aleykum gongol. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ibrahima Sangor asdi ɗo tan kañum min yidde addude heen konngol mum e ko namdiɗon ko. Bisimilla Sangor. min kam yiyannam hannde ko woni priorité tan ko jooɗaade haaltide nde. Jooɗaade haaltide dialogue. Kala heen ɗo yimɓe mbaawi hawrude mbaawa rewde e ko kawri heen ko. ɗum tan ko ma haalaa ɗo nde golle mbaawa rewde heen. Jaaraama seydi Sangor. Eeyi min kam ko ɗum tan woni heen yiyannam min noon jaaraama. Jaaraama yiyande formama. Piindi Espace FM toon to Skype la jabon jettiɗo. Assalamu aleykum. eyi assalamu aleykum Amadou Anne e Abbas Sarr on calminama ko musidɗo moon Ibrahima Sarr seydi Sarr eyi mi salmini on jalɗon jafuɗon min noon mino heewa noddude ñande fof nde wonno Sarr tan mboɗum liggey ko nandi hen e ko nandi merci beaucoup Sarr bisimilla ma eyi mi salmini dennangal wondiɓe moon comme temps o heewani no feewi tan ɗum noon mi salmini Oumou Thiam jaltuɗo ɗo no dendira tampuɗo wimo joyeux anniversaire au passage mi nani ɗon dande makko ƴettude nde ƴewmi e clip rediffusion to YouTube eyi ɗum noon ko mi artan min e to baŋnge plan mo kalɗon o pour yidde wallude yimɓe mberde gona e jaam e dayre min kam moƴƴi jandi ɗiɗi yande wotere adande ko kala institution gonɗo e leydi ndi foti ko rokkede gueɗal mum kadi waɗe confiance e liggey mum cela veut dire somi rokki exemple conseil constitutionnel so tawi ɓe rekali o walla ɓe validi o so le gardien de la constitution qui est de son excellence o foti ko rokkude ɓe fartange rokkaɓe hoolare woppaɓe mbaɗa liggey mabɓe jiɗɗo wadde recours fof ne wawi wadde mais ɗum fotani wadde impacté e calendrier fixaɗo o anani min ko yiyandam adande yande wonde nde aussi ko kala probléme mo ganduɗa neɗɗo joguiɗo probléme justice ko wawi wonde kala o foti ko fondede e heddiɓe ko tagui wiide noon hen saaji won yimɓe ɓe ganduɗa justice nanga ɗumen kadi probléme o watte politisé te fotani yaadu ko institution ngaji ɗi ganduɗa ɗi jaadani ɗum noon mi wasi ɗumnade tan mi haara ɗo ko musidɗo moon Ibrahima Sarr yon yen ñalle jaam jarama seydi Sarr toon to leydi France en beltanimoma guilangui noon min nawɗo ɗo mbi wonde joyeux anniversaire Oumou Thiam alors Oumou Thiam haalanno koko yewti koye anniversaire ƴettugol coupe équipe nationale heccanki 2 ans o ɗum wonno woton cikkude ko anniversaire makko hélas jabbo won jettiɗo assalamu aleykum allo allo ɓoccitima yeehi on jettiɗo ga e ligne musidɗo allo allo bisimilla allo en calmini en juurima min calmitima en calmini yettiyankoɓe fof hol musidɗo hoto noddirta en calmini yettiyankoɓe fof calmitima aɗe allo oui amin keɗima allo en calmini par ce que mo heeɗo radio ma to walla mi anda holto probléme o heedi 78 158 81 05 on goɗɗo jettiɗo allo bisimilla an Moussa no mbaɗɗa aɗa selli inde yettode noddirta Abbas Sarr waɗi mawɗum selli mi heeɗima o ko Alsane Mamoudou Tulcila Alsane Mamoudou bisimilla ma Alsane Mamoudou on kettama on beltanama no feewi machallah min kettimama yewtere nde kadi waɗi fayida jarama kabaruji ɗi kadi laabti jarama kala ko humpuno min kumpitima ha laaɓi ceer eyi ko arti addude yiyan ɗum tan kadi toɓɓe li gadduɗon ɗi eyi banggue kam opposant ji leydi ndi eyi seɗen jiiɗi crise o yalta leydi ndi il faut kam kaltigal yewtere waɗa kam il faut yimɓe jewtito so yimɓe jewtidani hitodirta tawde enen fof mbiɗen ko leydi ndi jiɗɗen enen fof en jewtidat ganden holko woni jaam leydi ndi gabboɗen hen président o wi ko jaam leydi sohli en ballat mbono jaam leydi ndi haa ko tañno ko timma so timmi on saaha ƴettude fof kadi yimɓe mbawa reftude caggal muɗum kadi CEDEA o ko wiyatan sottide ɗo Sénégal e leyɗele ɗe ko Sénégal heɓani ɗo yo Allah danden kadi e yettade ɗon enen jiida e ɓen ɗon jarama enen kam leyɗele tati ɓe kalata ɗe ɗenen jeeyaka hen hoto ƴottidene ɗen saabu enen keɓani ɗo kadi en ñagaki Allah heɓde ɗon so jaam wawi yaade aduna he fof yooɓe gandu jaam ko Sénégal tan jeeya jaam ko Sénégal tan jeeya ɗo yeehe mondo he fof jaam koye Sénégal jibina ko ɗon mawni ko ɗon kadi artat est ce que a jarama alhamdulillah yo Allah waɗ ɗum ene sohla a jarama no feewi ɗum noon en beltanimamo kanko Alsane Mamoudou toon to
tulde Thila normalement ko toon noddirten donc o gando jagganen ligne o etade artude seeɗa e kuule so tawi kuule ne jogori fawade nder leydi Sénégal walla ko alerte jogori fawade leydi Sénégal seeɗa yawo kam eɗen cikki hakkude muɗum e Sénégal ko sehilaɓe ɓoyduɓe en ganda so tawi ma cilagal ngal bon hande saabu ɓe jaggiri wonde dirtingol ɗi noon sungoji ko ɗum violation to banggue constitution te ɓe kuuli pawatano e dow mumen ɓe foof ko wadde violé on ɗon constitution soit ko wasde hormade date biyaɗo nam Sénégal hormaki walla wadde coup d'état kono Sénégal kam waɗani coup d'état militaire kono opposition ne haala ko wiyete ko coup d'état constitutionnel donc eɗen paadi won musidɓe seeɗa arɓe kayen to banggue commentaire ɗi ko wayno Raki Kane o salmini o juurima o wi kon ɗum ɗo foof de ko makki toñi yimɓe saabu foof ko kanko addi ɗum so tawi o ɗaccino date biyaɗo ne wayno waytano ni ko wayno aussi Baza Ba kañum ne arti hen holliti wonde ko Ibrahima Ba wiyete toon to Bakaw leydi Mauritanie hollirde wonde aussi hokkirde yimɓe information ko wiyete so ngoni dirtanama ko il faut laɓɓinen ɗo seeɗa c'est vrai ko maw leydi ndi kañum moññi walla momti kuulal biyetengal kuulal ngal wonno convoqué ko wiyete ko collège électoral o e mois de novembre woni o waɗi ɗum o waɗi on ɗon manam o momtingal ɗon kuulal firti noon ko mi waɗino convoqué nogas jo lewru février kono ko caabinomi ha noddumi ko ɗum mi itti ɗum donc processus o darima jooɗɗen kalden e on tuma en dokki doole assemblée nationale ɓe sikken pirinde konngudi makko ñande discours makko à la nation nde en dokki doole assemblée nationale en tant que pouvoir législature kañum miijuto e rapport hol date jaggaɗo holto hawra e on tuma on date jaggue donc en yimɓe mbiya ko président dirtini sumgoji ɗi nam ko kanko saabi ha dirti kono wona kanko toɗɗi ɗin date uji le 25 août toɗɗaɗo gadano ha to famodira 15 décembre ɗo foof ko député ɗi jewti kaltiɗi donc noon haysin tawi ko mayiradde foof ko jawgal rondi kanko saabi ha sumgoji ɗi natti wodde donc sikkala alay saago goɗɗi jaggue kono wiide chef de l'état dirtini sumgoji ɗon aussi elle ko wasde andude gonka leydi ndi to banggue lelgo leydi ndi mbiyen to banggue pouvoir législative on ɗon e wonde exécutif kam e judiciaire donc ko trois pouvoir joguiɗen so tawi en kalani pouvoir mo ganduɗa kam woni pouvoir presse pouvoir journaliste ji ɗi quatrième pouvoir o voilà élage donc ko ɗum mbawɗen haalde oɗo subaka hannde e ko yewti hen nde ɗo yewtere Olel Piindi Subaka janggo eɗen paadi presque ko fawe dow leydi Sénégal to banggue CEDEAO ɓe mbi wonde en gaccu karo haala hen kadin politique o yimɓe goto fof jokka haaji muɗum kono mbiɗa sikki wona noon tan nde tawno ko ɗum joli kadi eɗen gandi ko joli ko joldi koye force joldi koye doole won memaɓe aussi wonɓe ganduɗa ɓe joppama e fannuji ɗi foof donc alay saago haali hande terre tan daña foof e on tuma Sénégal wawa yaltude e oɗo situation sa ƴeewi hande aduna foof ala innuji ɗi New York Times en wala Le Monde en Le Figaro en foof hande nana garti e nder leydi Sénégal kala mo natɗa sud mo natɗa RFI France 24 tawta ko affiche Sénégal ala une ko Sénégal donc ko alay saago kala ko yonti haale ko Sénégal mataw woni cotorgal aduna hande e oɗo saaha eɗen ñaago tan noon yo Allah hokken yaltude oɗo crise politique o wasa wonde crise institutionnelle mbo maw leydi ndi hulno konngol mbaynigo eyyi konngol mbaynigo hande maraw mi artanat tan wajibi watdiɓe natɓe tan wayno Mamadou Thioune Aissata Mbaye kamɓe foof enen calminaɓe no mbiɗen ni Braza wondude Sow Abdou et Ousmane Sakho qui demande à ce que vous l'appelez donc en calminimoɓe en jarnimoɓe en mbi kadi ha janggo so Ousmane Sakho Hamadou Hunare ok kono on a jarama élage en jetti gandoli toon to karallagal radio to banggue télévision en jarni omo ganduɗa kam woni Djiby Dieng to banggue caméraji toon to réalisation e régie ko Oumar Diobbo Sow aadi men e yewtere nde so Allahu lamɗo jeeɓi ko janggo aljuma dernier numéro de la semaine yo en gone jaam Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Piindi Subaka Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi yuɓɓinanta on e kala subaka
altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olel